Salamu alaikum, mi salmini hoɓɓe ngarɓe ɗo ɓe, goto fof e inde mum e yettode mum. Min mbiyetemi ko Fatoumata Sabaly, jooɗimi ko région Kolda, département Welingara, arrondissement Kunkanne, commune Diawɓe Kabendo, no jooɗi e saare wiyetede Suture, ko ɗo woni bas o. Komi ndemowo maaro, komi liggotoɗo somas. Gila puɗɗumi remde maaro ko 85 ha hande mino ɗo faro ɗo. Ñamande woodi hammire mat, ñamande woodani hammire mat. Allah noon waɗi waylo wayloji ngari, min mbaɗi fédération, min mbaɗi union. Allah waɗi union o yarani noon min cansi Alhaji Ali Gano e Amadou Camara. Min mbaɗi Issa Trésorier to Seeko Borikande, to 7h05 ko Sellou Diallo, ɗo o ko Amadou Camara. Allah noon waɗi gila min puɗɗi liggodde e Amadou Camara en e Alhaji Ali Gano, alhamdulillah rabbil alamina. Hande basen anamɓe o yahi ha heɓi maaro, surtout min Fatoumata Sabaly. Mi remi hikka maaro ha mi heɓi 17 tonnes ton ji 77 tonnes ton ji capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi. Ɗum hikka kemmi maaro somas. Allah noon waɗi mi yeeyi ɗum, alhamdulillah rabbil alamina. Goɗɗum mi yeeyani maaro koɗi ɗo diñi, goɗɗum noon mi yeeyi seeɗa. Hande ko ɓuri minen tampinde tan ko commerce. Minen paala commerce maaro, sabuna ko président meɗen wino yimɓe ɓe no liggoɗo basen anamɓe. Allah waɗi hande min liggima ɗo basen anamɓe ha min jii jeri. Hande min kersani président sabu sodagiri ɗi ɗowti remoɓe ɓe. Allah waɗi ɓe gaddani minen e fawo ɗi ɗowti remoɓe ɓe. Ɓe gaddani minen natal mbay ɗi ɗowti remoɓe ɓe. Ɓe gaddani minen sadab ɗi ɗowti remoɓe ɓe. Komin nguna maaro amen ko min jeeya, tracteur ji min ɓeydane, dessa amin mi weltima sabu hande sodagiri ɓe mballi kam tracteur. Hande tracteur am moɗinin ɗo. Allah e sodagiri Moussa Abalde e so en madame mane e sodagiri tan kamɓe mballi minen. Alhamdulillah rabbil alamina. Mi yetti Allah, mi yetti nelaɗo Allah, mi yetti fédération he union he sodagiri. Hande mi liggima maaro ha mi darni bâtiment ji tati. O bâtiment ɗinin ko maaro liggi ɗum, oɗo bâtiment ɗiga ɓawo ko maaro liggi ɗum, bâtiment goɗɗo ɗinato on kala ko maaro liggi ɗum, saabu ɗum ɗoppi ko he maaro iwi. Eyyi minen jogui fedde goto fof, ɗum minen mbaɗi groupement ji. Debbo fof gonɗo ɗo ɗi jogui groupement mum ɗo. Groupement mum ɗo ɗi rema, minen ndemda e fédération, minen ndemda e union. Nden fedde rewɓe ɓe woodi fedde, wo debbo yo gonɗo ɗo ɗi woodi nden. Minen jogui ɗen pelle minen liggoda heɓen. Min gonmi he nder union he komi secrétaire e komi adjoint trésorier union 7h04. Allah noon waɗi alhamdulillah rabbil alamina. Kala debbo gonɗo he nder fédération he hande ɗi heɓi ko woodi président CIO ji ɗi. Hande goto fof ɗi woodi ko heɓi ko woodi. Komi ñaguiɓe yimɓeɓe, min ñaguiɓe tan min ɓeydane leydi. Minen ñaguiɓe ɗum, min ɓeydane leydi, min gokke minen kala ta rewɓe ɓe ko ɗo. Darde kala ɗo gorko dari rewɓe mbawa darade. Minen paala min mballe, minen kala min mballe mulenji ɗi, min mballe mulenji ko liggi maaro ko, saabu minen jogi mbaɗoɓe bara. Ɓen kala si min keeɓi mulenji han ɓe ligganto minen, saabu minen woda commerçant taw maaro ko sodaka, kono ɓe bara ɓe fanni ɗi godi isi e machine ɗi woodi, ɓe mbawa wadde bara en cewɗoyta maaro ko ɗo Diawɓe, saabu Diawɓe aduna o fi ko ɗo hawrata. Ɗum minen ɗo ɗo Diawɓe minen belti, saabu ala ko saɗata minen ɗo, ala ko tampini minen ɗo to sengo jeygol. Kono tampinan minen to sengo machine aji, tampinan minen to sengo isin aji, saabu maaro ma ko jowoɗo. Si tawi isin ɗi woodi an auna maaro ko tan naɓana commerçant ɓe ɓe cooda. Eyyi mi nani koɓe mbiyo ko so enen de ko maaro mburɗe, minen ko maaro min mburi. Gila maaro ko wonɗo département Welingara ɗo koko maaro ko ndemeten ko wuuri.
si tawi no hande maroko di una no hebi ising ising o una maroko nabe he commerçant commerçant ji ko don be gandanno ho maroko di weli nyamde kon non joni ising ala ko masingaaji rangodi he commerçant be je codobe maro be ko dum hadi minen dum bittini minen ko dum hatta minen andude ho dum woni ho dum kon non si tawi no hande min kebi ising jiyan ko ko maro buri welde nyamde gittete ko sinko sabu kon tuma addere anta sebi fima ene maro men ko di wondi fi henema o di wondi kala e sukara mun no di wondi e kala kala ko ganduda do maro ko demerengo sabu ko maro do se wadi dum cefa falta ma bada dum mafe gerse se wadi dum mafe gerse an ko don biya follere ko don ha ko ko maro wi rido kasa masko di weli ha ko do hat di wadi rewbe wobbe waabe no amni ben di dema do de sare di du tundu kala debbo mo jiida do di rema maro ko ala ko liggoto ni sina maro min rewbe be kam ala ko min liggoto sina maro sabu gesa ala do hay gesa ala do fu goddum ala do ko faro tan gondo sardi ngaji e faro ko dum rewbe be buri do do basin anambe debbo he gorko di liggo